njettat Allah, njuulen e Annabi Nelaaɗo sallallahu taala alayhi wa sallam. Njetten ɓesngu département de Podor fof e darnde nde ɓe ndarii gila campagne o fuɗɗi haa ñalawma hannde mo ngannduɗaa en keɓii résultat ji élection meɗen hanki mo mbaɗnoɗen 17 novembre 2024, tawi faati koye suɓngo député ji à l'Assemblée nationale. Hade am arde e résultat o, min ngartat d'abord e to ngummiɗen ɗo seeɗa, c'est important. Ko ardii fof, coalition Jamma ak Njariñ mo min ngondi o, ko coalition mo ngannduɗaa jibinaa koye parti walla boog initiative parti mo suwata waɗeede créé. Min mbaɗat félicité responsable uji parti o fof. D'abord Amadou Ba en tant que responsable e yaadiiɓe makko, particulièrement Cheikh Oumar Anne, tawi ko kanko waɗi dirigé comité, ko le comité d'initiative jogorɗo waɗde en place parti mo Amadou Ba yiɗi waɗde créé e nder leydi ndi. Donc so tawi en ƴeewi ɗum en terme de résultat, d'abord e nder leydi ndi fof, hade men arde Podor, eɗen mbaawi wiyde ko yettere Allah no feewi, parce que hay parti gooto meeɗaaka waɗde créé e nder lebbi ɗiɗi, suusi yahde compétition, waɗoyi élection haa dañi toon huunde. So en ngartii e Podor aussi, en njettat d'abord mawɓe ardiiɓe coalition Jamma ak Njariñ e nder Podor. Kamɓe fof en pawat njettoor o e docteur Cheikh Oumar Anne, tawi ko kanko ardii coalition e nder département de Podor. D'abord e investiture o, ɓe cuɓiima sukaaɓe, kamɓe fof rennduɓe parti o e nder Podor, woni maire uji ɗi, woni cadre uji ɗi, ɓe nanndiri, ɓe njaɓi. Hay gooto fusaani après suɓngo ngo. So wonaa nannooɓe miijo ko sukaaɓe njogori suɓeede njalti. Mais kamɓe darinooɓe sara Amadou Ba ɓe fof, kamɓe nanndiri, ɓe mbii mbaɗen sukaaɓe ɓe yeeso. Taw aɓe nganndi kamɓe kala moni fof ina waawnoo wonde candidat, kadi so woni candidat ko dañaa ko dañete, parce que ko kamɓe njeyi résultat o ɗo. Ɗo to kaalanmi, ko laaɓi selli, hay huunde heddaaki ko yettaaki e to foti yettaade ɗo e bannge résultat. Cela veut dire ko njogormi ko haalde, kala ko neɗɗo fawti heen ko wonaa ɗum, ko aan waɗi fabriqué kaake ma, mais hay bureau gooto waalaani ladde, wonaa information ngaji poɗɗi heɓeede ɗi fof. E information ngaji ɗi min keɓi, e technicien ji amen ɗi totti amen, min mbaɗi ɗum confronté, min ponnindiri ɗum e plénipotentiaire mo ngannduɗaa o, sur le plan administratif, kanko joddotoo e sous-préfet, wadde ko sous-préfet o heɓi ko kañum heɓata. Min tawi fof ina hawri, so tawi en calculi arrondissement ji nayi ɗi, Kaskas, Gamaaji Saare, Salde, Thillé Boubacar, min tawi woni 41 263, woni 41 263 voix. Rewɓe heen ɓe ndañi ko 37 e teemedere, woni 37 100 voix. Ɗum ko deux partis ɓurɗi wonde dow ɗi, coalition ngaji ɓurɗi wonde dow ɗi. Min mbaɗi la différence, woni holko min ɓurondiri. Min tawi oɗo sahaa mo tolniɗen, amin ɓuri ɓe ko fotee 4163 voix. Waawaa ɗoon ɓurde leerde, waawaa ɗoon ɓurde laaɓde, te kadi hay huunde heddaaki ko foti yaltude. Donc cela veut dire que département de Podor jaɓi coalition Jamma ak Njariñ, jaɓi choix ji mo coalition o waɗi, jaɓi darnde daraande nde, jaɓi liggey Cheikh Oumar Anne e yaadi makko fof, hokki oɗo résultat mo ngonmi e haalde ɗo henna. Ko résultat provisoire, parce que résultat définitif waɗat ɗum proclamé ko tribunal. Tribunal Podor nana heen e liggo e commission de recensement. Ɗum yimɓe fof ne nganndi no yarata, peut-être ɗo e 48 heures plus tard ma yaltu. Mais hannde kala état-major politique ina jogii ɗiɗo résultat ji, ko ngonda e amen walla mbasa wondude amen. Min mbaawi artude e détail par arrondissement fof, mais yo nganndu hannde Allah waɗi département de Podor suɓiima coalition Jamma ak Njariñ, kañum ari yeeso e oɗo résultat mo kaalmi jooni jooni, tawi ko ɓuri dewɗo e makko ko woni 4000 pawɗe voix. Donc cela veut dire que kala ko waawi wonde, hay so won buriyel gootel par hasard yejjitanoo, waawaa waɗde différence, parce que ko nafatnoo ko e arrondissement ji ɗi fof non ɗo waɗa compilé, te min keɓi résultat ji ɗi ko ɗo laaɓi, parce que min keɓi ɗum koye sous-préfecture uji ɗi en relation avec nos plénipotentiaires ɓe ngannduɗaa kamɓe mbatta représenté la coalition Jamma ak Njariñ. Donc so mi haali résultat ji ɗi, min mbaɗat tirer les conséquences. Conséquences uji ɗi woni, d'abord, nde campagne o waɗata, enen fof en njii won saliiɓe suɓngooji ɗi coalition Jamma ak Njariñ waɗi ɗi. No ɓe calii nde, ɓe kolliti ɗum, ɓe kaali ɗum. Ɓe nganndini wonde, goo, minen ko min waɗaaɓe sacrifié. Ɓe mbii minen yaaduɓe amen, mawɓe yaaduɓe amen ɓe, min njiɗaa reftude e ko ɓe mbii ɓe ko, mais ɓe kollini ɓeen mataw ko hulɓe. Te ɓeen ina nganndi ko mbaɗatnoo ko, minen ne kadi amin nganndi ko min mbaɗatnoo ko. Mais min ngartataa e détail e cormaami cortimaami, mais ko selli ko, ɓe mbiino so tawii sukaaɓe ɓe kawii ɓe, ɓe ngoppat politique walla ɓe mbaɗoya émigré. Hannde résultat o holliti, hay jeddi alaa heen, ko coalition Jamma ak Njeriñ hawi. Amin mbaɗa ɓe invité, engagement mo ɓe ƴettunoo, konnguɗi ɗi ɓe kaalnoo ɗi e campagne o, nder e vidéo ji ɗi, yo ɓe mbaɗ ɗum respecté, ɓe njaɓa. Deuxième conséquence mo min mbaɗta tiré, jeddi ɗi keewino, gulaali ɗi keewi, haala ka heewi. Nde tawnoo kala nde yimɓe ɓe pooɗondiri, ina heewi parti mo ndenndinɗen o waɗa masalaha haa yimɓe ɓe ngarta e kawra, mbaawa yaadude e élection. So élection gasii, coowel. Mais oɗo woni la première élection mo ngannduɗaa gila 2012, kala ko haalaa ɗo e bannge pooɗondiral tendance, o woni la première élection mbaɗo clarifié, laɓɓinoowo holko gooto fof jogii e nder département de Podor. Min kaalino e meeting mo Amadou Ba arno ɗo, min mbi département de Podor, titre foncier o hay gooto jeyaa ɗum, minen njeyi, min luɓat neɗɗo. Won mo min luɓno, min mbi min kefti, ɓe cikki wonaa goonga, ɓe jaabti amen, ɓe mbi kamɓe njogii titre foncier o. Hannde Allah laɓɓini haa laaɓi, titre foncier o ko Cheikh Oumar Anne jogii ɗum. Ko département de Podor suɓii mo, yaade e makko, wootani mo. Kadi Allah waɗiri ɗum ko kanko, nde tawnoo ko waɗata politique ko fof, o yaadata ko yimɓe ɓe ngannduɗaa ko waɗɓe fayida, mais yimɓe aussi jogiiɓe caggal. Parce que so on ƴeewi les résultats no min njogii ɗi, hannde on a gagné huit communes. Te huit communes ɗi jeya, sept ɗi ɓuri mawnude e nder département de Podor, jeya koye ɓurɗi mawnude e nder département de Podor. So tawi neɗɗo gagnima ɗum, cela veut dire que o liggiima, mais ɓe o rendi commune aji ɗi liggiima.